Salminiima, min njuuriima ma. Min calminiima banndiraaɓe men fof, min calminii banndiraaɓe fof. Kadi min ñaago ɗumen duwaw. Ko min Abou Ly, ɓurɗo anndireede Abou Sow to Dongour Alpha, président mouvement J'aime ma commune, président jiɗɗo commune muɗum, président mouvement J'aime ma commune. Ko ɗum hannde min ngarno ɗo waɗde émission radio ɗo. Affaire o fof rewi laawol, kadi min njaɓɓaama, min mbisnamaama, min keɓi ɗo ko min meeɗa heɓde. Min mbiya min bannda men ko mouvement J'aime ma commune woni mouvement yiɗde to koɗɗa. J'aime ma commune ɗum firti ko yiɗde to koɗɗa. Neɗɗo fof no foti yiɗde to hoɗi e to ngummiɗa. Ko ɗum tagi min nginniri mouvement o J'aime ma commune. Mouvement o sosaa ko 2017. Kadi so a yii min mbaɗi mouvement J'aime ma commune o, ko caɗeele commune Ɓohi Jawe. Caɗeele commune Ɓohi Jawe, kadi caɗeele autorité commune Ɓohi Jawe. Ko ɗum tagi min mbaɗi mouvement créé, min mbaɗi créé mouvement J'aime ma commune. J'aime ma commune firti yiɗde commune muɗum. Ko ɗum tagi min mbaɗi créé mouvement o. Min njii caɗeele commune Ɓohi Jawe o. Commune Ɓohi Jawe ne wonde caɗeele keewɗe. Enen en kaalta ɗum. Kadi ne waɗi caɗeele, ngannduɗaa, problème santé, problème tali, problème ene heewi dal. Éducation, ɗum fof nani e nder commune Ɓohi Jawe. Ɗum min njiɗi jeunesse Ɓohi Jawe fina hankadi ni, kala autorité garɗo ene haala pour waɗoyde mairie, yo ɓe nganndu so haalani projet mo waawi, so mi laamii ko ɗum ɗo mbaɗanmi, oto nanngane ɗum junngo. So tawi noon ko laamiiɗo o wii ko ɗum ɗo mbaɗanmi, projet am ko ɗum ɗo, nanngane ɗum junngo. Ɗum tagi min mbaɗi créé mouvement o. Kadi emin mbaɗa tous les jeunesses Ɓohi Jawe, en mbaɗa ɗum, la porte est déjà ouverte. Kala damal fof min nguddirni no ɓe nanngiri heen fof kadi ene moƴƴi. Min noddino ɗo monsieur le maire, min keɓi renseignement laaɓɗo ceerɗo, ɓe mbii min ko o alaa ɗo, ko jaltu leydi ndi. Min noddi adjoint makko, adjoint makko wii min non, après mami mbaɗ mo noon rappelé. Min njooɗi haa woni 1 mois, 2 mois, o noddiraani. Min noddiri mo gonngol, o wii min ko baɗɗo voyage, haa o arta, so arti, mo waɗ rappelé. Haa hannde noon, o haalani min hay dara. Kadi emin njogii initiation, woni projet ji kadi emin njiɗi fawde ɗum kadi ɗo e nder 2020. Ko ɗum tagi, so a yii min mbii monsieur le maire dégage, min mbaɗiri monsieur le maire yo waɗ dégage, monsieur le maire gila jooɗi 2013 faade hannde, hay dara o waɗaani. Hay dara o waɗaani heen. Alaa ko commune o yiiri, alaa ko commune o yaari yeeso, commune o ko caggal tan ɓeydi yaade. Ɗum tagi min mbaɗi monsieur le maire dégage. Kala baawɗo arde, garoyo gonoowo maire. So a liggaaki, so a jooɗiima lebbi 4 a liggaaki, min mbiyata dégage. Ɗum tagi min mbaɗi créé mouvement o, min mbiyaani mouvement o ko oɗo ko APR woni, malla o ko PDS woni, malla o ko AFP woni. Min mbaɗi créé ko jiɗɗo commune o. Kala jiɗɗo commune o e minen muɗum. So ko ya Dong Boysanaajo o, so ko Wural Fanaajo o, so ko Kawelnaajo o, so ko Samburtunaajo o, fof e min ngonde e muɗum. Ko ɗum tagi min mbaɗi créé mouvement J'aime ma commune o. Eyyi, so a yii min mbii min mbaɗa, so min ngarii ɗo e yeeso, min mbaɗata ko ude, min ƴeewoya partenariat. Partenariat, ɗum min mbaawata addude. So a yii état o no waɗa dégagé budget, kono mais budget oɗon waawa nafde woni mairie o. Min mbaɗa créé wone geɗe, min mbaɗa créé dispensaire uji, min mbaɗa créé kadi, min mbaɗa créé changement ji keewɗi quoi. Taw jiida e même maire oɗo, maire sortant 2021, Kalidou Wague, maire sortant 2021. Taw ko woppi ɗo ko, ma min mbaɗ ko ɓuri ɗum, kanko kam hay dara waɗaani, kono min mbaɗ ko ɓuri ɗum. Ɗum min njiɗi kala jeune gonɗo e nder commune he waɗa heen soutenir. Eyyi, min mbaɗi wone, min mbaɗi premier pas, min njehi njalte, min njippimi sur le terrain, min njehi wone gure, min kaalani jeunesse gure ɗe, min mbii ɓe, on njii commune meɗen oɗo problème jogii. Ngaren ndenten, mbaɗen fedde, ƴeewen no commune meɗen yaari yeeso. Wonaa intérêt wuram tan. So a wii intérêt wuro ma tan, ka dartan ke wuro ma, kono ko intérêt commune o fof. Ɗum tagi min mbaɗi, min njippi sur le terrain, min kaalda e wone jeunesse commune o, min mbii ɗumen, ngare ƴeewen hannde holno mbaɗirɗen haa commune men yaara yeeso. Ngare ƴeewen hannde, so en njii e nder Sénégal fof, commune Ɓohi Jawe ɓuri tardude. Ngare ƴeewen hannde holno ngaawirɗen leɗɗe, maa ngare ƴeewen hannde holno ndemirɗen, maa ngare ƴeewen hannde holno mbaɗirɗen huunde haa commune meɗen yaara yeeso. Jeunesse o kadi yaadi heen, ɓe mbaɗi min soutenir. Ɗum tagi ñanden min mbaɗi conférence de presse pour ɗum noon. Ɗum tagi min mbi maire sortant 2021, Kalidou Wague, 2021, kala maire baawɗo arde, tawata a liggota commune o, tu sors. So a yii min mbi autorité ji incompétent e nder diiwaan Matam he, En njaɗi caɗeele keewɗe, en njogii caɗeele haa heewi. Eɗen njogii caɗeele santé, eɗen njogii caɗeele tali, eɗen njogii caɗeele université, eɗen njogii caɗeele, en ngalaa société moƴƴo. Njogiɗen ko société gooto, hay ɗum ko innde société phosphate. Kadi o alna en ngartam. Il faut jeunesse Matam finana ɗum hankadi, yimɓe pina, ngannda autorité ji département Matam, wonaa banndam tan, oto wii ko banndam tan gootanami. Non, yimɓe pinan ɗum, ngannda hankadi kala mo mbaawɗen lamminde, yahata ene nafa en. Yahata ene waɗan en besoin mo njiɗɗen o. So a yii région ŋaaji keddiiɗi mbaɗaama huunde, mbaɗaama taliiji, mbaɗaama hôpitaluuji, mbaɗaama université ji, eɓe kaɓanoo koye maɓɓe. Kono enen, autorité ji meɗen kaɓantoo tan, pooɗantoo tan ko poche uji mumen. Ko ɗum tagi min mbaɗi lancé mouvement J'aime ma commune. So a yii min mbaɗi mouvement, wonaa mouvement commune Ɓokijaay tan haaɗata. Min njiɗi ko waɗa tour région Matam fof. Ɗum tagi min mbaɗi article ñande noon, min mbi autorité ji département Matam ko incompétence. Hay dara ɓe nafaani. Gila ɓe njooɗi faade hannde, 2012 faade hannde, hay dara mbaɗaani. So wonaa so élection yonti, président ara, ɓe ngarda e président, ɓe mbiya président tout est ok. Tawa wonaa tout est ok. Population département Matam hankadi wonto tolni, ene foti diwde hankadi to woni ɗo. Hannde département Matam, eɗen njogii recherche mo ngannduɗaa, hay gooto men anndaa ɗum enen. Min jooɗi ɗo mi anndaa ɗum. Recherche jeunesse. So a yii hannde jeunesse département Matam, ɓe ne maaya laaɗe, ɓe ene maaya hakkunde ɗo e Bénin, ɓe ne maaya Gabon, ɓe ne maaya to. Ko jeunesse meɗen alaa wone geɗe. So a yii neɗɗo ne yalta galle mum tan, ko alaa liggey. Ɗum tagi min njiɗi jeunesse département Matam yaara yeeso. Autorité ji men mbaawa haɓaade ɗum. Autorité ji meɗen mbaawa yiɗande en ɗum ɗon. Ɗum tagi min mbi, min mbaɗi créé mouvement J'aime ma commune o. Kala zone gonɗo e département Matam, kala parti mo mbaawɗa wonde, haɓono département o, haɓono région Matam o. Ɗum tagi min mbaɗi mouvement o. Eyi, aɗa anndi enen département Matam, en ngotirta pour intérêt département, en ngotirten ko kaari ko banndam. Ɗum noon min njiɗi yimɓe pinan ɗum hankadi. Oɗon mbi kaari ko banndam, ko kaari ko banndam, tawa aɗa wootana ɗum. Saɗa wootana ɗum, yataw ene nafa département o. Yataw ene waɗa huunde e nder département he. Hannde so a yii e nder département, e nder région de Matam, sécurité alaa e nder département Matam moƴƴo. E nder tali ila Touba o, so a dogii tan 30 minutes a yettoto Touba. So heewi, heewi, kaɗa 1 heure de temps. Région de Matam hannde a waawaa dogde heen ko famɗi famɗi fof 5 minutes, mal 3 minutes, taw a hawraani e gese. Ɗum hannde yimɓe poti ittande ɗum. Hannde so a dañii malade, en ummo Daande Maayo, en ara Wuro Soogi, malla en ara ko banam debbo o wi ko Agnam, hôpital Agnam. Hannde en jogoo problème. Ndax so debbo so woni cowiiɗo, hade makko yettaade dispensaire, hôpital, tawata ko tampi. Ɗum tagi min njiɗi jeunesse Matam hankadi finano wona geɗe. Oto mbi kaari ari, malla kaari ari, malla président daroɗa, wi on ɓinngel mooro sakkitto mooraade. Ɗum c'est trop tard. Ɓinngel mooro tawata ko maayi. Hade mum sokkiraade mooraade tawata ko maayi. Ɗum min njiɗi hankadi ni, Fuutankooɓe pina ɗum. Nde o haalata ɗum, haalata ɗum ko ñofan. Ɗum tagi hankadi min njiɗi Fuutankooɓe pinano on geɗe. Kadi o rutti, o ari Matam, o wi département Matam woni titre foncier am. Min njaɓi ko titre foncier ma, ka Haalpulaar ko min Haalpulareeɓe. Kono mais waɗ premier pas, min njiya. Mal mbaɗna min huunde kam min njiya. Min daña santé, mal min daña hôpitalaaji moƴƴi, min daña ɗum ɗo. Ɗum min njiɗi jeunesse Matam finan ɗum hankadi ni. Yo ɓe ndeeno wona geɗe, yo ɓe calo wona geɗe. Neɗɗo yo yaade dignité jusqu'à bout. Saɗa yaha, yaade dignité ma haa gasa. Oto mbi tan kaari ari, mal Farba Ngom ari, hokki am 30 000 francs, mi ƴetti, alaa. Saloto wona geɗe. So Farba Ngom hokkima 30 000 francs, 5 ans, duuɓi 5, ma dooɓo duuɓi 5 aɗa souffre. Aɗa jogo problème. Farba Ngom men, kañum problème muɗum natti. Aan gooto ɗo, ko aan anndata ko ngootanta ko, ko firti. Ngannda ko ngoɗɗa ko woni. So yiɗi wona bannde, mo njiiɗa yumma e baaba, so yiɗi wooto huunde. Yataw sen woota, aɗa anndi ko ngotirɗa. Ko ɗum ɗo pawammi, ɗum ɗo kasammi, ɗum ɗo dañammi, ɗum ɗo njiɗmi dañen. Farba Ngom wona maire ma, pourquoi soit Farba Ngom? Non, sa nani mi wi mo wona maire am, kono mais ko député région o. Ko ɗum tagi min mbiri noon. Omo waɗa, omo walla. Kono mais wona haalis min cohli. Mais min cohlaani haalis. Min cohli ko baɗnoo région o. Huunde nafoonde région o, ɗum min cohli. Comme genre ancien ministre enseignement supérieur, Kalidou Diallo. Ko waɗi e nder région de Matam ko, ministre gooto wattata ɗum. Kanko waɗi créé wone école aji haa heewi, woni gure ngalaano école aji, kanko tagi waɗi créé. Ko ɗum min cohli. Neɗɗo fawirte huunde ko haa walla région muɗum, andan kam président ƴettata pelle ara département Matam yo waɗ huunde. Wona président so ari nder département Matam haalat, wiya kaari pawmi, kaari pawmi, kaari ko ɗum ɗo nafata, kaari ko ɗum ɗo nafata. Kono mais ɓen kay poti fodnade région muɗum. Kono mais sa wi min fodanta ko région am, ha président ara, président jogana ƴettu pelle ha ara. Ko ɗum min cohli. Ɗum tagi min mbaɗi créé mouvement J'aime ma commune o. Eyyi, ɗum hannde, sa yi min kaali université waɗe nder Matam, eɗen jogii autorité ji. Kala to autorité wawi waɗde plafonné e nder Sénégal, eɗen jogii autorité muɗum. Kala to jaaɗa e nder service Sénégal hannde, aɗa jogii ɗon autorité muɗum. Soko forage yo, soko école yo, soko enseignement supérieur yo, soko hôpital yo, soko médecin yo, fof eɗen jogii autorité ji muɗum. Soko assemblée yo, eɗen jogii autorité ji. Kono sa yi min mbi ko autorité ji men nafata, ko ɗum min cohli. Hannde, étudiant so woni jeyama Doumgua Bosséé, o foti o waɗama orienté Matam. So welama, o wawi finde galle makko, o fawa Matam, o janngoya. So hiiri, o arta galle maɓɓe. Kono so étudiant jeyama Kawel Jalluɓe, ummima Kawel, fayi Ziguinchor, holmo tawata toon? Ɓooyi juutde fof o woppat. Sa yi étudiant ne yeeya journal tan, anndu nafaani, anndu leydi ndi nafata. Ko autorité mo jeyɗa o, mo département mo jeyɗa, ɗum tagi nafaani. Sa yi won étudiant ji hannde, neɗɗo Bambey hannde alaa ko ɓuri Wourossogui. Thiès, hoore mum Thiès, alaa ko ɓuri Wourossogui. Wourossogui hannde ko carrefour moƴƴo. Wourossogui hannde ene tellement immigré ji meɗen no tagi ene mbaɗi développé. Emin njetta kadi immigré ji Sénégal, emin njetta immigré ji département Matam. Kala ko min keɓi ko immigré ji amen keɓi, wona autorité Sénégal kokki min. Autorité département Matam kam hay dara nafata. Ɗum tagi min mbi emin njiɗi université, kala to université e nder région de Matam. Emin njiɗi président Macky Sall tina région de Matam, annda kadi région de Matam tagi mo jooɗaade. Ɗum min njiɗi. Enen bannda men Haalpulareeɓe, Makki ko Haalpulaar. Wuro Alfa e Dungu e Ndulmaaji Funeeɓe, fof ko même pied, ko kañum wondi. Kono mais emin njiɗi président Macky Sall, min daña université e nder région de Matam. Kala no min mbaawi heɓirde, min cuula. Hay so woni première pierre, ko heddi ko min jokkiran koye amen. Ɓa ɗum min njaawi waɗde, min ɓooyi waɗde ɗum. Huunde fof cotisation. Hay so ɗum min cohli, min njiɗi. Geɗe mo min mbiyata ko monsieur maire Liggaay, emin njogii problème réfection hôpital uji, dispensaire uji. Emin njogii problème réfectionnement jeere. Emin njogii problème jeunesse amen ne heewi e nder tali, e dow tali. Emin njogii problème sécurité. Emin njogii problème woni gure keɓaani ndiyam. Ɗum min njiɗi monsieur le maire darano min ɗum. Sen waawi wonde, so waawaa kadi o fada haa 2021 min njippina mo. Ko ɗum min cohli. Sécurité hannde e nder commune Ɓoki Diawe, emin njogii problème wona geɗe, wona heure a suusa yaade e nder commune he. Dispensaire, sa ari nder dispensaire wiye problème wiro. Non, ɗum ɗon vraiment, vraiment ene hersini sa. Malla mairie coupama courant, non, vraiment ene hersini. Ɗum tagi min mbi, monsieur le maire, 2021, to mbelɗa fof a yaltat, inchallah. Ɗum min cohli. Eyyi, min njogii projet ji sensible, waɗde sensible yimɓe. Haalande ɗumen holko tagi min ummaade, holko tagi min waɗde ɗum ɗo, holko tagi min haɓaade maire, holko tagi min haɓaade. Wonaa maire tan min kaɓoto, min kaɓoto ko autorité commune Ɓoki Diawe. Ɗum min kaɓoto. Ɗum tagi min mbi, saɗa adoo huunde kam, ngaddoɗaa ko mawɗo. Wonaa sukkuuji ndewata heen. Ɗum tagi min mbi, min mbaɗi créé mouvement J'aime ma commune. Kadi rutti, oɗo Abdoul Doudou, emin mbiya mo merci. Une seule fois noon, wonaa merci chaque jour, chaque jour, merci laawol gootol. Ko sodan min ambulance ko. Hay so ngonɗaani, sa waɗi huunde, min kaalat. Emin mbiya merci Amadou Tidiane Ly. Courage mo hokki min o. Grand moƴƴo, grand cuusɗo. O dañi problème uniquement pour commune Ɓoki Diawe. Kono mais enen, emin njetta mo, emin ñaagono mo Allah, kala to woni, e kala ko yiɗani e nguurndam makko, yo Allah hokku mo ɗum. Kala kaɓantooɗo commune amen, emin njiɗani ɗum. Kala gittoowo min e chômage, emin njiɗani ɗum. Ɗum min njiɗi. Monsieur le maire, Min ñaagor ma sibu Allah, wallu min ko min njiɗi ko. So min keɓi. Warango TV, on njaaraama affaire émission, invitation moƴƴi, yaari yeeso. Kadi emin calmina jeune moƴƴo, Laye Seck, baɗɗo créé mouvement o. Kanko waɗi créé mouvement o. Yante Boobo Ngenndi tagi haa émission ara hannde, émission waɗi hannde. On njaaraama. Vive le Sénégal, vive commune Ɓokijawe. Yo Allah suur en.